bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon hannde ko aljuma 11 lewru avril hitande ujunnaji 2025 habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar guiɗoɗen ko toon to États-Unis titre uji meɗen ko Donald Trump ene wayno ko laamu makko dukoji waɗi toon to tribunal gon toon to Washington ɗum noon ko taggal nde kanko juge fini ɗum noon ko jamirɗo ɗo hono oɗo déportaɗo toon to El Salvador yartiri caggal nde kaɗon haala yehi cour suprême ene wayno ko arti kadi to makko ɗum noon ene wayno ko dukoji wonno hakkude ko kanko juge o e avocat ji Donald Trump ha hande kadi ko fati États-Unis on kanko Donald Trump laamu makko kadi ɓe ceegi gonnoɗo mawɗo arme gonnoɗo toon to Greenland ɗum noon ko sipamude kañum hoore mum dakkodirani e message mo kanko J.D. Vance mo windino toon to yemnude Denmark. Habaruji men international manaw en toon Sénégal seppoji mbaɗi toon hannde oɗo ñalawma ko caggal nde kadi batuji bannoɗi toon ñande alarba ɓennuɗo sibabu caɗele gonɗe toon ko fati liggeyaji kono ma en dutto kadi ƴeen hono Bachir Diomaye Faye kadi ko haali hannde ɗum noon nde o yehi Guénesse wonande oɗo Mamadou Badio Camara cankiɗo hanki toon to Sénégal ene yaara duuɓi capanɗe jeeɗiɗi habaruji men international cakkitorɗen ko toon to Mali ene wayno oɗo Sadio ɓe mbawi wullitade toon to Conseil de sécurité Nations Unies luurodiral gongal hakkude mabɓe Algérie caggal nde drone mabɓe sammina toon to frontiére uji hakkude mabɓe kamɓe e ɗeɗe leyɗe ko ɗum woni titre uji men ɓurdi mawnude oɗo journal ma gartu détail uji muɗum joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon haade men nadde habaruji en jogui ɗo communiqué Futanke Diaw bisimilla ma. Tintinago radio Jowol Sare ne tintina dendagal bandiraɓe yiɗɓe hawritoyde e wirwirde hono musidɗo men Gori Diol cankinoɗo to leydi Italie birnoyteɗo to leydi Sénégal to wuuro makko juuɗe Jaaɓi goskiki waynima to leydi Italie faade to Dakaru laamorgo leydi Sénégal ñande aset kikiɗe en hawra e 12 avril 2025 goskiki wayno to wuuro Dakaru fewde to wuuro makko juuɗe ko ñande dimanche subaka 13 avril 2025 nden o wirnete sanga 10h30 tottanma 11h ɗum noon kala keɗiɗo yo haalan bandum radio Jowol Sare ina renda sunare e ɓesguji ɗi kala ina nelde duwaw fewde e bandiraɓe kala yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e mayɓe julɓe kala amin. Futanke Diaw jarama bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji men États-Unis puɗɗoɗen d' abord ko toon to message gomiriɗo toon to Pentagon donc tugnade ko yalti hanki hono kanko Donald Trump laamu makko e wayno o seeki debbo gonnoɗo toon to Greenland ko kañum wonno mawɗo arme gonɗo toon to Greenland ɗum noon sibabu mbi wonde ko oɗo debbo windi lettere walla waɗi email o ene wiya kañum hoore mum wonde ko haaluji kanko vice président J.D. Vance o haalno toon pour yennude Danemark ene wayno ko ɗiɗon haaluji ala ko nawi hen arme mo États-Unis kanko colonel Susanna Meyer noon ene wayno e nder ko yalti toon to site mo arme ɓe mbi wonde ko ene wayno ko arme hankkadi walla gardiku laamu Donald Trump natti jogade makko hoolare ɗum noon ittimo e gardugol base mabɓe gonɗo toon to Pituffuk ɗum noon ko toon to Greenland donc ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa ene kanko J.D. Vance ene wayno nde o yilinoto to Greenland o wi wonde ko Danemark kañum hoore mum waɗani golle moƴƴe surtout wallude sécurité toon to ndeɗo dunde wiyetede Greenland ɗum noon kadi ne wayno kanko J.D. Vance o wi ko ene wayno ko Danemark wallani yimɓe hoɗɓe toon siftin ɗon tan ko joom suudu makko kanko hoore makko yini toon ɗum noon ko hawrude fetoji gonɗi toon kono noon dañani jaɓɓede dañani dañde yimɓe hewɓe rewɓe muɗum donc ɗum ɗo fof ko hunde kadi mettude oɗo sadio États-Unis ko way wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump laamu makko ene wayno seeki oɗo debbo kadi itti ɗum fonction ngaji muɗum ardade toon to armé toon to Greenland ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa enen teskira e mabɓe oɗo dumon fof eɓene ceeka yimɓe ɓe ganduɗa ardiɓe armé eɓe lomtine yimɓe ɓe ganduɗa ɓe kooli hande habaruji men e États-Unis eko hesɗi laamu makko kanko Donald Trump e ñalawma hon juge goto taw ko juge immigration toon to Louisiana ene wayno kanko hoore makko yandini ñawore o wi wonde ko Khalil ene wayno ko o nangganoɗo toon to université Columbia gonɗo toon to New York nangganoɗo taw ko agent ji immigration nanggunoɗo mi wiide wonde ko kañum hoore mum violi en sécurité
immigration walla wini luwaji immigration an foti déportede ene wayni ko kanko juge o wi wonde ko sibabunde ɓe laamu ngu koɓe kaali ko wiide wonde ko wonde mo ɗo heddade mo ɗo e leydi he ene waɗa risque uji ko fate sécurité walla ko fate gueɗe ɗe ganduɗa patuɗo henne jokkodiral États-Unis e leyɗele caggal leydi ɗum noon ko kanko juge o e tunnade ñawore makko no wiri o wi ɗum ɗo ko hunde yondemo pour wiide wonde ko kanko Khalil o omo foti déportede kanko Khalil noon sifti ɗon ko palestine najo resi ko citoyen américain e kadi ene wayno kanko hoore makko ene wayno jangganno ko université de Columbia ɗum noon ko wadde étude aji makko supérieur e laamu Biden ɗum noon ko nde guerre Israël e Hamas fuɗɗi nde henne kanko hoore makko mo jeyno e yimɓe ardiɓe seppuji bonnoɗe toon to oɗon université gonɗo Columbia ɗum noon ko supporter Palestine ɗum noon e wiide makko kanko juge o kadi ko won memomo kanko Marco Rubio ɗum noon gonɗo gardiɗo affaire étrangére e laamu kanko Donald Trump kanko Marco Rubio ene wayno waɗi memo o wi wonde ko kanko Khalil ɗum noon naggaɗo mo haalate o e wiide makko kanko juge o sibabude Marco Rubio memo mo waɗi o wi wonde ko Khalil kañum hoore mum ene foti yaltinede leydi ndi sibabude e kañum ko gonɗin sibabude haalluji muɗum e sibabude kañum hoore mum yimɓe ɓe jokkodiri walla pelle ɗe jokkodiri ngalana intérêt hay goto ko fati États-Unis pour jokkodiral mum e caggal leydi donc kamɓe avocat ji makko kanko oɗo Khalil ɓe mbi ko maɓe mbaɗ ɗum appel avocat ji makko kanko Khalil e nder koɓe jaabi juge o mbi ko juge o décision muɗum fayi tan koko memomo kanko Marco Rubio waɗi kono noon fawaki wonde ko kanko Khalil o violi ɗo o waɗi ɗo crime bawɗo wonde foof walla o violi ko fati en gueɗe ɗe ganduɗa hen ko joƴinimo ɗo e leydi kanko noon o jogui green card ko wawi wonde foof eɓe mbi wonde ko maɓe mbaɗ appel pour ko fati oɗon décision hande habaruji men to États-Unis ɗum noon e tunnade kadi ko ummi toon to Washington hono kamɓe département justice ɗum noon ministére de la justice ɓe mbawi kadi artude toon hande to yesso ñawowo biyeteɗo Heni ɗum noon oɗo ñawowo ko kañum rokkuno yontere ɓennude nde to wi wonde ko hono nangganoɗo toon to Maryland biyeteɗo Kilmar nawaɗo toon to El Salvador yo artir ko yacci e ɗum noon e wayno ko kamɓe Donald Trump ɓe mbaɗino appel toon to cour suprême ittino oɗon délai dokkaɗo pour yo artin ko ardi altini kono noon e wayno cour suprême jaɓɓini wi wonde ko kanko oɗo juge ko yamiri ko pour yo Kilmar oɗo nangganoɗo toon to Maryland nawa toon to El Salvador taw nawiraka par heure yo artir ko yacci donc ɓe garini toon hande to yesso oɗo juge kadi oɗon juge ene wayno ko kañum hoori mo ruttima namdade ɓe wi wonde ko so tawi ɓe jogui habaruji eɓe mbawi jabade ɗum hol peeje ɓe ƴefti pour ƴewde holnde ɓe gartirta oɗo toon ɗo e États-Unis par ce que ɗum ko yamirore umminode toon to cour suprême ɓe dokkano ko délai kono noon ɓe dokkanoma kam yamirore ko yacci yoɓe ƴeftu peeje ɓe ƴeewa holno ɓe gartirima donc e tunnade e avocat mabɓe kamɓe département justice gonno toon biyeteɗo insigne o wi wonde ko ene wayno oɗo saaha joni ko sibabude yamirore walla ñawore o ummino toon to cour suprême nde ari nde e kamɓe kadi tammoɓe joguino ene raɓɓi ene faaɗi ɓe mbawani taw ƴewde andude holto kanko oɗo biyeteɗo Kilmar nawan déportaɗo toon to El Salvador holto woni e hol kadi condition ngaji makko siftino on tan kanko kadi ko neɗɗo nawaɗo toon en nawdaki ene wona 50 neɗɗo yimɓe taw ko yimɓe ɓe ganduɗa criminel en jeeyaɓe toon to Venezuela no ɓe mbiri e kadi moftaɓe toon to El Salvador kanko noon caggal nde o nawande ene wayno ko laamu ngu kañum hoore mum faamino caggal nde avocat ji makko porti plainte faamino wonde ko o nanguira ko par heure kadi o nawedemo toon kadi ko par heure ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno ko poɗodiral ene woni hakkude kamɓe laamu ngu surtout ministére de la justice e kamɓe kadi ñawoɓe surtout e kanko biyeteɗo Heni caggal kadi nde ɓe laamu ngu ronki addude peeje walla ronki addude jaabol holto kanko oɗo kaalete mo haalte holto woni e kadi hol peeje ɓe ƴefti pour artirdemo ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko caɗele mawɗe wonande ɓe kamɓe laamu Donald Trump e surtout henne e déportation ngaji gueɗe déportation ɗe ɓe mbaɗata oɗo sadio kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habaruji men international puɗɗoɗen ko toon to Sénégal ɗum noon tugnade kadi ko winda hande hono kanko Bachir Diomaye Faye ɗum noon e wayno ko o wawi yaade Guénès ɗum noon ko mbiyata levée de corps hono oɗo cankiɗo biyeteɗo Mamadou Badio Camara kanko wonno président conseil constitutionnel cankiɗo
hanki toon to Sénégal en yaara duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e tati kanko Bachir Diomaye Faye e nder konnguli ɗi o ƴefti o wonde ko haa hannde ne wayni ko waajuji awɗo Mamadou Badjo Camara ɗi waajinooma surtout ñannde ƴeftata kanko prêté serment o ɗiɗon waaju haa hannde nen cona e hoore makko kanko kadi o Bachir Diomaye Faye o haali o wi wonde ko maɓe continue toujours siftorde hono image makko kanko ko magistrat liggotoɗo magistrat kadi ganduɗo ko liggey mum e kadi neɗɗo pamɗi kinnin aduna o kadi maɓe continue toujours teddinde fonction ngaji makko liggeyaji makko e tittuji makko e surtout nde sehilama makko cifima wonde ko neɗɗo pertuɗo neɗɗo kadi mo hewani dille e surtout kadi ko neɗɗo kadi belɗo ɗotoɗo yimɓe haaldoɓe muɗum ha hande ruttade biographie makko ko ñande 5 lewru septembre hitande 2022 kanko Mamadou Badjo Camara o nde woni wayno ko gonnoɗo membre conseil constitutionnel guila hitande 2022 ko nden noonma yo won président oɗo conseil constitutionnel kanko noon e wayno koye liggueyaji makko limtaɗi e ɗi kanko Bachir Diomaye Faye haali kadi wi wonde ko e nder fonction ngaji makko o woni noon secrétaire général cour de cassation o woni président de chambre o woni kadi secrétaire général o woni kadi procureur général e kadi woni kanko wonno kadi premier président de la cour suprême donc wawi wonde fof ene wayno ko kanko Mamadou Badjo Camara ene wayno o sankima hanki toon to Sénégal omo yaara duuɓi 97 toon to Sénégal fedde wotere wiyetede CDS ɗum noon ko fedde ɓe mbiyata ɗum ko conférence des leaders de la confédération pour la démocratie et le socialisme ɓe mbawi rendude ñande alarba ɓennuɗo en alarba 9 lewru avril hitande 2025 e nder dental mabɓe batugo ɓe mbaɗi ngo noon e wayno ko gullitagol mabɓe walla bojji mabɓe koɓe goyanno ko oɗo sa joni hono laamu mo ganduɗa kanko Ousmane Sonko ngo ardi ene wayno ko gueɗe ɗe mbaɗata e segde yimɓe surtout henne e wiide mabɓe kamɓe CDS ko yimɓe ɓe ceekreɓe kamɓe laamu ngu ɓe goytoto wonde ko ɓeɗon yimɓe walla dépense uji ɓeɗon ɗo ceeketeɗo henna ko dépense uji kewɗi kono noon ko teskita ko à chaque fois nde ɓe ceeki ɓeɗon yimɓe par ce que ko yimɓe ɓe beela ɓe gaddata kadi ko yimɓe ɓe no continue nanggude yimɓe ɓe limtini ɗum noon e wiide mabɓe kamɓe CDS ene wayno ko laamu mabɓe kanko Bachir Diomaye Faye e gardugol kanko Ousmane Sonko premier ministre mo Sénégal ko ari ko henna ɓe bonni kene wona ujunnaji yimɓe nana gona e laabi oɗo saha joni ngala liggueyaji ɓe bonni bourse uji familiaji donc kala ko galleji kewɗi ɗo pawino yakare mumen boni ɓe bonni kadi gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ɓe podanno jeunesse walla leydi ndi pour wiide wonde ko kamɓe koye mabɓe ɓe garat ko wallude miskineɓe kono oɗo saha joni wayno ko kamɓe koye mabɓe goni ɓurɓe wawde lewtude ɗum waɗi donc CDS kamɓe koye mabɓe ɓe noddi résistance contre gueɗe ɗe ganduɗa kanko laamu makko kanko Ousmane Sonko ɗo waɗata ɗe ha hande habaruji men international toon to Sénégal tugnede Dakar Actu ɗum noon ko galle jande online windude article muɗum hande ɓe mbi wonde ko aljuma hande 1 lewru avril hono seppuji mbaɗino toon to Dakar ɗum noon ko fuɗɗi ko hakkude rond point Abbas Ndawma mbiyata e kadi e poste Madina ɗino seppuji noon mbaɗi ko temedde yimɓe seppoɓe taw ko ɓen ko ɓuuri hen hewde hen kadi ne wayni ko jogui support kadi yimɓe député jiyaɓe ɗe opposition e activiste uji taw koye société civile ne wayni ko goytale mabɓe mbi wonde ko oɗo saha joni ɓe jaɓani walla eɓe diwti ɗiɗo golɗo ceggol yimɓe liggeyaji men taw ko ceggol ngol kadi ko ceggol ɓurtugol e kadi ne wayno ko kadi laamu ngu kadi bindi e peeje kadi laamu ngu yimɓe ɓe ƴeftata tan liggoɓe taw ɓeɗon kadi no ƴeftirtani hen wona ƴeftugol ko mbiyata dewgol lawol tuɓnade hande kanko biyeteɗo Aboubacar Fall kanko woni coordinateur RTS ɗum no RTS ko rassemblement des travailleurs du Sénégal ene wayno ko kanko Boubacar Fall o wi wonde koye tuggi laamu Bachir Diomaye Faye ko fuɗɗi ko tan faade oɗo saha joni ene wayno ken ɓuuri 50 neɗɗo seekama toon to Sénégal ɓeɗon seekaɓe kadi ene wayno ko ɓuuri hen hewden ko yimɓe seekaɓe liggotonoɓe toon to Podor de Dakar yimɓe liggotonoɓe société biyeteɗo FONGIP caisse de dépôt et consignation société goto biyeteɗo SAPCO l'AIBD e kadi ene wayno ko ministére uji kewɗi agence uji kewɗi taw ko liggotonoɓe laamu yimɓe mum ceekama
ko teskira tan e wayno ko mbiyata boursuji familial ɗum noon ko balle ɗe ngannduɗa ɗe yimɓe hewɓe keɓat noon taw ko wasɓe ɗum ɗo fof ene wayno ko laamu ngu dartini ɗum taw ko ala ko woni justification kadi ene wayno ko oɗo sahaji no ko ɓuri teskirede tan Sénégal ko yummiraɓe walla babiraɓe ceekete liggeyaji men taw kañumen ngala ko wiyete préavis nde ceekete nde garta juuɗe ɓoola e liggeyaji mum ɗum ɗo fof ko hunde wona e wiide mabɓe ko hunde nde ngannduɗa henno noddude fitine noddude kadi ene wayno ko oɗo saha joni famde holko jogori kewde leydi Sénégal donc ene wayno ko eɓe paami kadi ko laamu ngu nene continue ne ƴefta yimɓe liggotoɓe taw ko liggotoɓe ɓe yiɗi taw kono ƴeftirta ni kadi ko hunde niɓɓinde ala fof gandude holno ƴeftirta ɗum noon ɗum kadi ko kanko biyeteɗo Boubacar Fall haali ɗum ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni wayni ko ɓe mbi wonde ko maɓe continue wadde séppoji so tawi koɓe gulliti ko revendication ngaji maɓɓe keɗaka kadi ene wayno ko so tawi kadi yimɓe sekaɓe ɓe fof gartiraka liggeyaji mumen kadi so tawi kadi kaldigal walla dialogue ko mbiyata social waɗaka taw ko enen nawdi ene kamɓe fof ɓe nodde hen donc ɗum woni oɗo saha joni ko mbiyata bras de fer fuɗɗima toon to Sénégal surtout henne ko ɓeydata kadi leydi ndi deejre muɗum hon kadi woni koye enjeu ɗum woni donc ko Dakar activité habruji men international hande toon to Algérie tugnadi kadi ko mi toon to Jeune Afrique hono kamɓe Algérie représentant maɓe gonɗo toon to New York wonnande Nations Unies e wayno o windi lettre faade conseil de sécurité des Nations Unies pour kalmisade wonde ko kamɓe Algérie ɓe cammini drone maɓɓe ñande ɗum noon ko jamma 31 lewru mars ha subaka lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ɗum noon e wayno ko kamɓe Mali lettre mo mbinde ɓe mbi wonde ko oɗon drone kadi e wayno ko sammina koye territoire Mali ɗum noon siftinde on tan ko e oɗo saha conseil de sécurité des Nations Unies jogui tour ardade ɗum ko hono kamɓe France donc ɗum woni donc ko fama tugnade article o wonde ko kamɓe Mali oɗo saha joni ɓe jiiɗi ko wadde uure wonde hakkude mabɓe Algérie nde wattude ɗum conflit international ɗum noon nannude hen conseil de sécurité des Nations Unies tugnade kadi ko article o haali habruji men international cekkitortoɗen ko toon to Oman ɗum noon tugnade ko anda hono kamɓe délégation Iran e délégation Amérique ɓe poti fottude toon to Oman janggo pour haaldude ko fate ene ko États-Unis wiyata wonde yidde mumen hono kamɓe kala ko woni programme nucléaire moye kamɓe Iran ɓe jogui yo dartine yo momte ha laaɓa ɗum noon e wayno ko siftinde on tan e hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e joyyi hono kamɓe Iran ɓe signidiri contrat e leyɗele mawɗe taw ko ɓuuri hen hewde ko Europe naɓe e États-Unis oɗon contrat noon ene wayno ko kanko e laamu makko Donald Trump e hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati ko kanko yaltini hen e États-Unis ɗum noon e wayno ko guila nden kamɓe Iran kamɓene ɓe jaɓani ruttade e oɗo programme donc kamɓe Iran e wayno ko yidde mabɓe ɓe mbi wonde ko so tawi États-Unis yiiɗi haalde ko programme nucléaire kamɓe ɓe jiiɗi haalde ko programme ko biyeteɗo balistique ɗum noon ko nucléaire ko noon ko gueɗe ɗe ngannduɗa henna kutortoɗe ko ɓuuri hen hewde ko fate hen kuɓɓamto mabɓe anda ko gongira e gonga so tawi ngal ɗo kaldigal potgal fuɗɗade toon to Oman janggo ko kaldigal hakkude taw kamɓe délégation mabɓe Iran e délégation États-Unis ɓe joddi e wonande ko ummi toon to Iran eɓe mbi wonde ko kaldigal ngal wonata direct kono e wayno kamɓe États-Unis ɓe pelliti oɗo saha joni haaldude directement e Iran siftinde on tan ko ma won duuɓi 45 joni hono kamɓe Iran e États-Unis ɓe meeɗani jogade relation ngaji diplomatique kono noon e tugnade hannde ko yalti ummade to Maison Blanche délégation mabɓe kamɓe Washington wi wonde ko en wayno ko ma jodde délégation Iran siftinde on tan ko kanko Witkoff jogoɗo nelde toon to Oman o yontere ɓennude nde o wonno ko toon to Moscou e kadi ene wayno ko wawino jokkodirde kadi e Chine surtout ko fate programme moɓe jogini ko fate Iran wiide siftinde on tan e nder kadi ko haala hannde ono kanko Donald Trump o wi wonde ko Iran ala choix soit jaɓa haaldude mabɓe kamɓe États-Unis ko fate momtude programme muɗum nucléaire walla kamɓe États-Unis ɓe kutoro doole ɗum noon kutoro militaire pour tampinde Iran walla kam ɓeydude sanction ngaji pour contre Iran ni en wayno ko yiɗi ko sanction ngaji gonɗi e muɗum ɗi gila ko adi hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e joyi ko ɗiɗon sanction ngaji guitte ɗum noon ko ɗum woni ene ɗamina janggo hawnaki ma wor ko yaltitoon toon to Oman hakkude kamɓe États-Unis e Iran bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko habruji mi jogonno e ɗemgal Pulaar gasi ha laaɓi en mbaale jaam ha janggo so Allah jaɓi on jarama.